weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ɓoki sabbundu carngale cibeje cuɓlel nabbaji kundela tokomaji siwi ba fata sare alpha fouta dialon ko waktu yoni ha to awoyni kame dara ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi sénégal gila ñawore khalifa sala fuɗɗi ko ñalawma hande o suuti konngudi makko yeeso ñawowo ton to leydi mauritanie diɗɗala lundo feliti wadde seppoji mumena ñande jeeɗiɗi e ñande sappo nduɗo henna lewru gam hollirde caɗele leydi ndi ton to leydi mali ibeka horejo leydi ndi yeehi toon to falde kaya nokku biteɗo fakkola taw kadi ko uddide toon gollorgal ko fate banggue kanŋe ton to guine konakiri ɓuuri teskede toon oɗo henna subaka hande ko kareji musɗi taw kadi waɗi koye wuuro witego kinda toon to nigéria ko jangu musgo waɗi toon taw kadi waɗi gun jangu ko ɓeɗo henna witeɓe boko harama kabruji mena jolam jaabe may jaato israel kame siri musidɓe te woto goɗɗe joni joni jannoɗen kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde joya colte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ko ɓatake taw ko ɓatake tintino ko fate ñalɗi diine baɗeteɗi toon to awoyni noon ne tawe e nder leydi mali toon to ñoro mali taw kadi waɗɗani ñorodi sahela ko toon tawete awoyni ene takkodiri e wuuro witego dara kame gurel abdoul kawela ene wonde madina alheri ñorone ɓatti ɗum oɗo saaha mo gonɗe noon no ɓe gowno wadde e kala hitande yonti e caggal no ɗiɗi hen ñalɗi diine ɓami waɗede guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ha yetti oɗo saaha mo gonɗen hikka noon fuɗɗoto ko sappo e nayyi nduɗo hen lewru ha fayanma sappo e joyyi nduɗo hen lewru taw kadi waɗante ɗiɗon ñalɗi diine ko ceerno ahmadou aliou tall ceerno ahmadou aliou tall oɗo saaha mo gonɗe noon woni khalifa galle o ko ceerno mouhamed mahmoudou tall ko kañum woni khalifa galle o kamɓe mbaɗi erago dendagal bandiraɓe awoyninaɓe kala e ko taari awoyni dendagal bandiraɓe julɓe to mbawi wonde kala e wawnoɓe nottade kala saaha o heedi oɗo saaha mo gonɗe noon e teddinira ɗiɗon ñalɗi diine almami wuuro ngo biyaɗo ceerno moustapha tall ene wondi kadi e ɓesgu mum kame miñiraɓe mum kala dendagal bandiraɓe almuɓe kame sernaɓe falle nde kala ha fayanma toon to ñorodi sahela e moni kala ene tija nde tawtote ɗiɗo hen ñalɗi diine taw kadi ko baɗoji ñande sappo e nayya ene fayanma sappo e joya ñande sappo e nayyi nde noon ma qouranil karim jangge ma duwoji mbaɗe ma jamma o e wurtine wona kadi sunna annabi mo jaame kise goni ñande sappo e joyi nde ñande hen kadi yimɓeɓe maɓe mbasodir ɓe mbajodira faade moƴƴere ɓe kala ɓuure ceernajo ɓe dutto kadi e deftere gueno gam ɓamtude diine allahu oɗo ɓattake noon yettini ɗum ko musidɗo biteɗo mouhamed moustapha tall taweteɗo to leydi congo e nokku biteɗo braza kabruji mena ɗemgal pular to leydi sénégal no mbirunoɗen e gartidi kabruji meɗen khalifa sall ñawori mum oɗo hen ñalawma hande ñawowo tottimo konngol woddarima yeeso ñawowo caggal nde o suuti konngol o holliri oɗo saaha mo gonɗen omo andi ko taguimo jaggede e saabi noon jaggedemo ko dawrugol kanko noon mo ñaaki ñawowo wonande kay yimɓeɓe o jaguitaɓe ɓen haydara mbaɗani yo ɗaccite jaaha so tawi noon koto banggue dawrugol ko kanko goto foti uddede e caggal noon widemo wonande kay yimɓe hewɓe kolliri noon yo accu konguɗɗi o suutata ɗi wacca kadi dawrugol ngol woni e domugol wa tawta kadi landaji keddiɗi ko ɗum tigui wonno ko sali oɗo saaha noon omo andi holko saabi wo jagga oɗo saaha mo gonɗe noon ñawore makko nantoon e nder dakar ma en gartoy hen so gueno haaji ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to gueƴway e kalin e juulirde issa yankoɓe taw kadi ko witende santa abrahama kamɓe noon juulirde mabɓe yanama taw kadi yani hen ko saysayeɓe
ben say sebe yambe julirde mabbe non hawde saha mo gonden be jitaka ciagalonde be ngari be tawi kay gede mabbe gonnode nder kala kala ko be juliranno ene fukka e leydi ene helane bonna dadibe wombe ton non to waxina nimzat kolliri ma ndar hen darde tinde lang mbade hen seppoji men belen mbaaw fawde juuri men e baddo ngaldo hen badala jagorgal kalfinangal gede nder leydi holliri en metti mum kame laamu leydi Sénégal kala be kolliri so tawi be nangi wadbe ngaldo hen badal ma payo ko amre fawno forti koyde ha joni tonto leydi Sénégal keddoren ma en kale fedde taw kadi walla nimbien daribe jogibe nden kay kisala e wonande kay amrik nabe yaltube leydele mumena e kambe non wonbe nder leydi Sénégal be kolliri wonande kay wangi yankobe taw kadi ko jiyabe tonto leydele dentude États-Unis d'Amérique e wonbe e nder leydi Sénégal en mbawi wangade leydi Sénégal ha ten ha mbasa yettade e nder falde Casamance e nder falde Casamance yo gay nokkuji kobe hadabe yetta ton kono kalbe be jide mbawi yaade ha ten ha hadanma o yoga e nokkuji jaafudan no fewi ha joni ko tonto leydi Sénégal keddordena ma en kale Dakar Bamako e boyata ma laade didi njordi battu lumbade ndara dedo henna leydele didi ciagal non teskede wonande kay jonde jodima hakkunde mabbe ambassadeur mo leydi Indonésie ciagal non golorgal Indonésie nde be jewtide mum ko fate bange lawol lana njordi taw kadi ko laade didi podode wadde yangara hakkunde Bamako kam e Dakar ha joni tonto leydi Sénégal keddordena ma en kale janginobe ciagal non wadde be hofgo balde didi kambe ne be kolliri odo saha mo gonden ciagal non laamu ngu notaki wonande kay ko be cohno e laamu ngu kala kay ko be jinno e ko be kalduno e laamu ngu kala ala hen ko laamu ngu wadi haydara odo saha mo gonden mabe natan hofgo juude nyande alarba e nyande alkhamisa kala ha joni tonto leydi Sénégal keddoden ma en jaha ton to Madina Gounass taw yen ton musidɗo men Amadou Samba Lo oɗo saha mo gonden Madina Gounass nana heblono Dakar mo Gounass. Comité d'organisation mo dental Dakar mo Medina Gounass joɗimo jonde mum ngam etade ƴewtade holno golle Dakar garoje ɗe holno fotata yuɓɓirde ha tengten ko fate jeeygu Dakar ngu gila e nder wuro ngo ha toon to Dakar koye tawtorede goto e hoolaɓe mabɓe biyeteɗo Oumar Anne. eyi Amadou Samba Lo rawani wonko Allah hollimi hen rawani nde cuumu o waɗi nde min ƴefti seternaji ndiyam ɗi min dogi faade to cuumu o fayto min palo ɗum min mbawa ñippude kono noon tomin jahata ɗo taw yimɓeɓe yeeyoɓe ne beddo sakuji sukkara bidonŋaji diwtiru ɓe lelni motoji men e lawol ngol nde yeehi ha waɗi bloqué nde wotoji amin ɗi min goƴa ko otoji seternaji ndiyam ɗi ko holno ɗi jaltiri sapeur pompier en nde garata nde ɓe donku dañde lawol to ɓe ndewi Allah e yeeyoɓe goto fof weddi bagage muɗum e lawol he sari hen won oto wawa yaade an hoorema goƴata ko holno oto ndiyam o yaltirta ha wawa daɗoyde ɗum ene jeeya e caɗele jeeygu ngu kala no woɗɗitori dental ngal ene moƴƴi yo Allah rokken tawtorede Dakar garowo wondude jaam e cellele kisal ko musidɗo mon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu diine ma. Kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpede. Amadou Samba Lo to Madina Gounass sen giwi ton to Madina Gounass e leydi Sénégal paɗen ko ton to leydi Mauritanie fedde witende FNDE kamɓe non ɓe kolliri ñande jeeɗiɗi e ñande sappo koɓe waɗoɓe seppoji mabɓe ñande jeeɗiɗi hawrata koye alarba ñande sappo hawrata koye aseeɗa kamɓe non ɓe kolliri maɓe ndentini yimɓe mabɓe kala caggal non soɗon teski nde kaɗo hen landa walla ni mbiyen ngal ɗo hen diɗal ko landaji kewɗi pottitiɗona ngam teskade e nder leydi Mauritanie oɗo saha mo gonden jangne nde ne laƴi no fewi yarani yeeso ko fati e cellal ɓalli yoga yimɓe kay so jeeyi ha to cuuɗi cafiri to keɓata no jiɗiri ni hen ɓe kolliri kadi wonande sukaɓe hewɓe janggui ha keeɓi ko fate banggue seeɗan fagal mumen ha oɗo saha mo gonden keɓani golle e nder leydi ndi kala haɓe teski kadi ko fate banggue yoga e leeɗe ngala ko fate banggue ndiyam ene ɗomɗitene kadi ene ɗacca tigui wonande ɓeɗo hen yeeyoɓe ko kamɓe tigui mbaɗata cogguji mabɓe laamu ngu ne merni haydara hen yurnaki e kamɓe ɗon ɓe kolliri ñande alarba nde kamɓe kala maɓe potit sanga 16h walla mbiyen waktu sappo e jeegoɓejo kamɓe kala maɓe potita taw kadi ɓe potita ko toon to Arfat walla mbiyen mo potomo Arfata ko toon ɓe potita ɓe mbawa kadi yuɓɓinde seppoji mabɓe ɓe mbawa kadi haalde mette mabɓe e ñande asende noon ɓe kawritoya leggal bitegal Darou Nema Darou Naim gam hollirde kay caɗele gonaɗe oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi ndi gam noddude laamu Aziz
Aziz caggal duuɓi sappo hawde saha mo gonɗen ala kay koɓe teski ene golla e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali hoorejo leydi Mauritanie woni Mouhamadou Abdoul Aziz ƴetti laana mum ndi o oɗo kikiɗe hannde gam yaɓande toon to ñame woni lamorgo leydi Niger caggal noon teskede ma jonde jooɗo toon taw kadi ko jonde haɓade ko fate banggue yoro taw ko leyɗele Sahel taw kadi jonde ɗe maɗe joddo e fedde wiitede G5 Sahel kamɓe ɗon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen maɓe kaɓono kala ko fate banggue yoro e caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen D0 nana ɓeydo tan ɓamtade ha joni toon to leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kal toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale potidal bannogal toon to Dakar ko fati e banggue pelle taw kadi ko dariɗe gam wallidde yimɓe e jangde ha tente leyɗele Afrique leydi Mauritanie suɓama ene jeeya e leyɗele ballitteɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde wiitede tawari ɓe kolliri nokku biteɗo Tiguine taw kadi ne tawe e nder falde Tarja kene wona capanɗe jeetati e jeeɗiɗi kilométre hakkude muɗum e Nouakchott to noon ko maayo wukkiti gorko goto jaranoɗo e duuɓi capanɗe tati taw ɓandu makko fuɗɗima bonde yeeso ngo anditaka caggal noon nde dadiɓe nodda gaari ɓe noddi hettuɓe oɗon fannu ko wona ɗum ko noon procureur diwan o diwan mo Starza kañum e hoore mum tawtorama caggal nde ɓe bindi koɓe bindano haaɓe gayni ko ɗon tigui ɓe mbeeri e sara maayo ngo ɓe mbirimo ɗon inde makko andaka ɗo jeeya andaka oɗo saaha mo gonɗen o majjiri dani hen eɗen mbiya yo gueno yurmomo yaafomo ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jagorgal ma en kaale janggoɓe taw kadi ko lycée wonɓe toon e wuuro wiyetego wonɓe toon e nder falde Asaba taw ko wuuro wiyetego Gourou toon noon walla mbiyen wuuro wiyetego Gouri kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no feewi ñande aset ɓennuɗo henno gam hollirdeɓe noon e nder falde to e nder falde Asaba jangde mabɓe yarani yeeso ha tendi aɓe ngakkira ko fate banggue jangguinoɓe aɓe ngakkira kadi ko fate banggue kaɓirɗe gam ɓe mbawa heblanade janggeli mabɓe kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jagorgal kalfinal ko fate banggue cellal ɓalli biteɗo Kane Aboubacry kanko no waɗi jillu makko toon to Arabie Saoudite o joddima e nando makko toon to Arabie Saoudite ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe ko fate banggue cellal ɓalli taw kadi iwi koye yamirore hoorejo leydi Mauritanie kame yamirore e hoorejo leydi Arabie Saoudite oɗo saaha mo gonɗen ɓe cifodiri wonande kay hajjiyankoɓe iwoɓe nder leydi Mauritanie yahoɓe hajjoyde toon to leydi Arabie Saoudite caggal kay cellal ɓalli mumen ene wawa yurnitede e nder jokli Arabie Saoudite kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale oɗo hen gorko biteɗo Abou Hafsa al Mauritanie taw kadi ko goto ɓurnoɗo ɓattade Ousmane Ben Laden e goto mo ganduɗen kanko noon ko on wa yadanno kono warte nder leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonɗen omo tawi nder leydi Mauritanie teni omo deeƴi wa ala caɗele e kanko noon wo sakti konngudi makko o holliri Ousmane Ben Laden ɓe certi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e goho caggal kayde janguji ɗi mbaɗi wo holliri kanko noon wo yadani e wat boniyankagal teni wo yadani ɗo julɗo daroto wara julɗo hono mum walla wara kadi neɗɗo jan jaho bolol mum o wiyani waɗani e kanko on o yadani e ngal o yadani e ɗin fannuji hay seeɗa taw yaltin ɗum kadi ko jayde witende monde Afrique sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali IBK ɓurɗo andirede Ibrahima Boubacar Keita waɗino jillu mum ñande aset ɓennuɗo hen taw kadi ko nokku biteɗo Fakola ene tawe e nder falde Keñeba Keñeba noon ne tawe e nder falde Kay taw kadi woɗɗani village Moussa weɗɗani village Missa Ba toon noon tigui ɓe jano taw kadi omo yaadi e gardiɗo gollorgal bitengal Bede Golda e ngal gollorgal noon ko ngal tigui mahi toon cuuɗi muɗum fewni ha feewi e sompi en masiŋaji mum kamɓe noon ɓe kolliri ngaluji baɗaɗi hen ɗi kala so ndenti kene wona 3 milliards taw kadi koye koppareje franc CFA jagorgal kalfinangal kala ko fate banggue min ngal leydi Mali o holliri oɗo saaha mo gonɗen ala kay gollorgal ko fate banggue min e nder leydi Mali e baɗengal koppareje poɗɗe dani hen ngal ɗo gollorgal noon Ibrahima Boubacar Keita taaƴi celtiɗi e ngal fuɗɗima siggude kanŋeji e nder ndeɗon falde e kangal gollorgal ngal noon mangal gollin ken wona 100 jeenayo suka e ko wona ɗum ko kadi e kala hitande ko wona ɗum ko e kala hitande maɓe jaltin kene wona ujunnaje nogas e kene wona ujunnaje nogas e ɗiɗi e 104 e capanɗe nayyi tonnes taw kadi koko fate banggue kanŋeji ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali janggo mbangu toon oɗo hen subaka hande taw kadi ko niɓɓel subaka janggo
ngu no waɗi koye wuro wiitengo Gosi Gosi noon ene tawe e nder falde gawo to noon janngo ngu waɗi toon ha ganduɗa waɗi koniyankoɓe ɗiɗo wasɓe en pittali mumen en goto ne wiye Souleymani Diallo goɗɗo ne wiye Adama Kone waɗi hen gañiɓe taw kadi yane mabɓe ko waɗɗiɓe motaji taw kadi ne jogui kaɓirɗe bomoje ko ɓen tigui guddite mabɓe jeygue ha joni keddoɗen ko yowɗana fannu caggal nonde jannguji mbaɗi toon ñalawma heccanki o e nder nokku biteɗo Talata ne tawi nder falde gawo ha ganduɗa waɗi kay yimɓe nayo taw kadi ko jamburen yahanno boyi men ko ɓen tigui mbara toon waɗi noon jihadiyankoɓe ɗiɗo fellaɓe hen oɗo saaha mo gonɗe noon yimɓe hewɓe ne namdo tigui rigui taw on fannu walla mbiyen toon to Talata ɓuuri wonde walla toon to Talat ɓuuri wonde toon ko fedde witende MSA nden fedde noon ko wallidiɓe fedde witende SEMA taw kadi ko wonɓe rebelle en ene teska noon nden falde jihadiyankoɓe kewani toon teni nguɗo hen janggo wango toon ha yimɓe nayi mbasen pittali men oɗo saaha mo gonɗen loskoji ne mbaɗe hen ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale maire gardinoɗo wuro witengo Tarkita taw kadi ko dahanoɗo ñande nogas e goho ndu e lewru maydu ɗo hen ndu kam e nogas e tati caggal nde worɓe jeegomo garno e motoje naati e wuuro ngo dahimo ɗon nawimo caggal noon hay goto andano ɗo woni oɗo ñalawma hande noon Mali acti jayde leydi Mali holliri wonande kay o warama tene dande koko taƴa o wedda e ceene ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kaale Douanza e nder falde Douanza e toon to mofti e nder wuro woto taw kadi ko wiitengo yan saga walla wiyen wuro woto taw kadi ko wuro woto wongo e nder Sara Douanza wiitengo Duna to no wiitengo Duna to noon ko janguji mbaɗi toon taw kadi ko janguji limtindi yaltin ɗum noon ko yurnitoɓe ko fate banggue kisala ɓe kolliri noon wonande kay jeeyirde taw kadi ko jeereji e gondi toon ha tente jeere wiitende yan Kasadio ene wondi kadi e nokku biteɗo Buli Kise e ɗiɗo nokkuji kala ne wonde nokku biteɗo Tigila ɗiɗo nokkuji kala ko nokkuji potitirɗi ko fate banggue jeygu kono oɗo dumunna kala hollirama hakkude leñol bitengol Dogon ene wonde leñol fulɓe koko pelɓodir toon waɗi toon kareli ha ganduɗa waɗi mayɓe kame gañiɓe ene tuma noon ko ɓurɓe ɓattade Ahmadou Toufa mbaɗi ɗiɗon jangoji ɓe kolliri noon ha oɗo saaha mo gonɗen jaam fuɗɗaki artude toon tawo e kono noon dadiɓe leydi Mali cuwa tawo yaade e nder oɗon nokku kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpede to Guinée Conakry paaɗen toon to Guinée Conakry e wuro wiitengo Kindia toonne kadi ko jango musgo waɗi toon oɗo hen ñalawma hande caggal noon hankinde ɓe cuɓi noon nde mbanno sumgoji ko fate banggue woteji taw kadi ko mairie ji wonande ardotoɗe guure wonande ardotoɗe guure kame noon ɗiɗo hen woteji nde gasi nde caggal noon won kareji teska hanki jamma oɗo hen subaka hande e wuro wiitengo Kinda ɓe piniri tigui ko mettere kame noon ɓe mbaɗi toon haare sattude no fewi Kinda noon ne tawe 50 kilométre hakkunde mum e nokku biteɗo Mamou ndeɗo haare subaka hande noon ko haare sattude ha ganduɗa ɓe bonni toon boutique taw kadi ko yeeyoɓe kadi ɓe bonni toon werlaji kewɗi kala kadi ko laamu ngu jiguino toon ɓe duppi ɓe keeli ha laaɓi caw kadi yaltini ɗum ko Keita Mamadou Bayla mo Guinée Mate kanko noon o holliri ha oɗo saaha mo gonɗen aɓe namdo taw ɓe gandani holko saabi ndeɗo hen haare kono aɓe gandi kam haare nde e fuɗɗi ko guila hanki caggal nde bureau ji wote ɗi gudda keddorɗen ha joni kono ɗon woote ñalawma hanki onon ɓe gooti kamɓe kala ɓiɓɓe guinenaɓe kono ne teska ɓe jaltani no hannirta ni ko wona ɗum ko noon lundiɓe ne tuumi taw kadi ko laamu ngu oɗo saaha mo gonɗen e guyka mawkane soomi ndera sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to Nigéria ko jango waɗi toon e wuuro wiitengo Aliou Kofa taw kadi Aliou Kofa ne tawe e sappo e ɗiɗi kilométre hakkude muɗum e wuuro wiitengo Maydiguuri taw kadi ko ɓeɗo hen wiiteɓe Boko Haram ko kamɓe tigui naate wuuro wiitengo Aliou Kofa ndeɓe naati noon ɓe gulli kay ko kure e condi haaɓe jooɓi pittali yimɓe ɗiɗo taw kadi holli ɗum ko biteɗo Boulama Boukari o holliri noon caggal nde ɓe naate e wuuro ngo sanga 20 heures ko nden tigui ɓe gulle kure condi aɓe gayno kure caggal noon ɓe mbari yimɓe ɗiɗo ko ɗon tigui ɓe kayliti ɓe jeehi bolimaɓe sen giwi toon to Niger paɗen ko toon to Nigéria paɗen ko toon to leydi Cameroun oɗo hen subaka nde sanga niɓɓel subak ko jango musgo waɗi toon taw
kadi jangu ngu waɗi koye nokku biteɗo hitawa noon ne tawi nder falde maayo ene tawi nder falde maayo takanga e tawi e nder falde maayo tasanga taw kadi taw nguɗo hen jangu ngu waɗi ko niɓɓel subaka ha ganduɗa ngu yoɓima pittali yimɓe jeegoma caggal nde fedde Boko Haram naate ngoɗo hen wuuro taw kadi ko wuuro witego hitawa kamɓe noon nde ɓe naate ngoɗon wuuro nde ɓe duppi toon suudu juulirde taw kadi ko ndu Isa iyankoɓe ko wona ɗum ko woni bitikaji tati ne gonnoɗon ɓe duppi ɗumen dañi hen yimɓe jeegomo e wasɓe hen pittali mumen taw kadi gon wuuro ne tawi kerol hakkude leydi Cameroun kam e leydi Nigéria sen giwi toon to leydi Cameroun paaɗen ko toon to leydi Gabon hoorejo leydi Gabon biteɗo Ali Bongo Ndimba yafima ñande aljuma ɓennuɗo hen ken wona 950 e taw kadi ko wonnoɓe e nder kasoji leydi ndi hen 310 ko ɓiɓɓe leydi ndi hen 90 ɓen noon ko hoɓɓe taw kadi ko wonnoɓe leydi ne coka e tuuɗi dumbirɗi ko ɓen jaafa oɗo saaha mo gonɗen caggal noon gouverneur keɗɗo e fannu Libreville o noddiɓe kamɓe kala gam wasiyadeɓe yooɓe jaaha e koyɗe moƴƴere ha joni keddoɗen koye nder leydi Gabon ko wona ɗum ko noon jagorgal kalfinagal gueɗe e nder leydi Gabon waɗi erago ñalawma hanki o oɗo saaha mo gonɗen maɗi mar contrôle cattugol no fewi e kala tawaɗo ene yeeya e booli he koko jagguete tene kadi koko fawete amande walla fawe ko amre fawno forti koyɗe o holliri oɗo saaha mo gonɗen e nder booli Gabon kala e kala tourɗa jiita ko yimɓe ne daari tene kadi goni koye dow booli ne jeeya oɗo saaha mo gonɗen ɓe jurmata ko hay goto te maɓe dar hen darde tinde langa e kanko ngal jagorgal on o fawi hen konnguɗi cattuɗi no fewi ha joni keddoɗen koye nder leydi Gabon oɗo ñalawma hande Libreville hoore mum satti wadde yangara caggal noon nde dognoɓe taxi ji e kamɓe kala nde ɓe natani hofngo juuɗe so wona seeɗa e mabɓe ɓe kolliri noon e tugganma guila 14 lewru mayno ndu aɓe joguino caɗele ko fate banggue ndelam kuɓama oɗo saaha mo gonɗen on laamu ngu koko ɓeydi cogguji ko fate banggue ndelam ko ɗum saabi noon hettuɓe hakkude laamu ngu woni syndicat ji ɗi e kamɓe kala ɓe natani hofngo juuɗe so wona kay laamu ngu ustuɗeɗo hen ɗam ɗo hen ndelam ɓe jahata gam dognoyde taxi ji mabɓe e sen giwi toon to leydi Gabon koto Afrique du Sud paaɗen toon to Afrique du Sud Zaka Zuma nana tambi taw kadi ko ɓodde fata to wulde jaw oɗo saaha mo gonɗen caggal noon oɗo ñalawma hande nde seppoji juɓɓina toon to lamorgo ngo woni zone Zabour oɗo ñalawma hande noon ɓe kolliri wonande kay Zaka Zuma ɗo hen e alhamis so tawi yeehi to sur sarɗiyeji leydi ndi yo saktu toon ɓattake muɗum gam acciti laamu ha laaɓi ha wiccera e siftinde noon guila hitande ujunnaje ɗe jeenayyi ha yetti oɗo saaha mo gonɗen kanko Zaka Zuma ko kanko laami leydi ndi mandama ko noon garsata ko lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e 19 dilloɓe landa makko eɓe dillata hen kala kolliri oɗo saaha mo gonɗen e yidde mabɓe kay ko yo accu laamu ngu ha laaɓa ha wiya ceera toon to leydi Maroc paaɗen leydi Maroc maaje kaɗɗe leydi Maroc e gukkiti ɓalli 16 taw kadi ko ɗanniyankoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol yinnoɓe nadde toon to Espagne e taw kadi yiiti ɗum ko ɓeɗo hen dadiɓe ɓe Espagne e kamɓe noon ɓe jiitama kamɓe hen 19 jeeya koye nder Afrique ɓaleɓe o hen goto ko ɓiɗɗo Maroc najo oɗo saaha mo gonɗe noon e ɓalli mabɓe ne tawe to morga wuuro witego Ndaro wuuro witego Ndor toon tigui ɓalli mabɓe tawete oɗo saaha mo gonɗen hen tato noon ko rewɓe oɗo saaha mo gonɗe noon ɓe cuwa taw waɗede ko wiyete identifié beele ɓe gande holto ɓe potata jeyede e leyɗele kumpitoɗen kala kumpital kabroji men ɓuri humpeede jaafoɗen kabroji men ɗemgal pular joolam jaɓeri koto leydi Israila paaɗen caktowo konnguɗi laamu ngu holliri oɗo saaha mo gonɗen hoɓɓe wonɓe e nder leydi ndi keeɓi ɓatakuji mumen ha tenti kay jeeyaɓe e nder Afrique ɓaleɓe o kamɓe noon ɗo hen e lewru mars fandu yooɓe jaltu leyɗele mabɓe ha laaɓa ha wiye ceera e kala kay mo ala kayitaji gam wurde e nder leyɗele mabɓe he toon to leydi Turki paaɗen oɗo hen tawi oɗo laamiɗo leydi Turki o e biɗo Recep Tayyip Erdogan yewaɗi jilu mum oɗo ñalawma hande toon to leydi Italie oɗo ñalawma hande wo dardima e Pape François kanko noon nayimo toon ko yidde wullitade beele kay mo wallite e wonande ɓeɗo hen Israël naɓe yidde heftude yiɗɓe heftude e wuuro taw kadi ko wuuro Palestine naɓe gam wattude ɗumen ko wiyete lamorgo ene teska noon duuɓi 59 ha yetti oɗo saaha mo gonɗen e taw kadi ko lamɗo leydi Turki waɗani jilu mum e nder leydi Italie toon to leydi Syrie paaɗen ken wona nogas e tato neɗɗo taw kadi ko jamburu ko ɓen tigui
woni wasɓe pittali men taw kadi joore mabɓe ɗen kure bomboje e joore mabɓe ko dadiɓe ɓe damasa toon to leydi Iran oɗo e ñalawma hande yimɓe hewɓe kolliri mette mumen taw kadi ko rewɓe kamɓe noon ɓe kolliri ɓe natti yidde murnade ɓe guitti murnale mabɓe kala ɓe beddima ngam wideɓe hunde kala ko heewi kala ko diwi hewde ɓurtata e kala ko diwi hewde rufat kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen hay goto mabɓe yiiɗa murnade caggal nde laamu leydi Iran kañum ne waɗi kuuli mum cattude kala debbo gonɗo e leydi ndi koko murnoto toon to Pays-Bas ñalawma hande o Pays-Bas nodditi ambassadeur muɗum e gonɗo toon to Ankara woni lamorgo leydi Turki caggal noon teskede e hitande oɗo saaha mo gonɗen hakkude mabɓe woni hen ko ndeƴe ndeƴe ɓe nandirani ɓe pamodirani e konngol men mbayni goɗo hen ñalawma hande ko wiide yimɓeɓe bandiraɓe fulɓe ɓe yooɓe nangodir ɓe tamodira kala ɗo pullo woni yo andu hoore mum ko pullo min komi ɗum ga hen wodani saɗa nani pular ananani pular caggal ka pullo wi hoorema tan ka pullo pofta e balla ɓiɓɓe fulɓe kala enen kala kadi juljultodiren ganden leyɗele men ɗe kala ken neɗɗo goto en jewtiden nangodiren tamodiren jiitodiren en ganden kala ko pullo waɗa ko ɓiɓɓe fulɓe kala mbaɗa musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin keblano en kabaruji men hande ñalawma janggo ma galibara nen en jolam jaberi so gueno haaji ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettoki malaki jaam yo jaam Allah hiranena